hadara o be ciiren to gondoro yaay wonde mo tawa awa ko ganduda andaru mo tawtarama holi anda andu bimo andu nyagaro to tawtarama hala namna nyagaro roro bimi to ro nyagaro ko labi ma tos ko tos dum di malabi ka andaru taw nyagaro tawtarama don do run labi ma bay non do o tawi ma hadi gero ha tawea awa gitane en dum da en tawa ma han en pi tawe en dum jiida wadingal dental wadingal dental ko ko sadi ko hebi dum somnim mido ko ko sedal haji ali ko mi fala ka majja ho awi mo do go han aya ko teppe wulure to dubi a hepta no makoni khalifa baddo e mumbe ko watta ko dum ko enen tan kebi dum heddi ko be khalifa mo en wannata ko wadi en dental ha joni en boppi kon ha joni dum woppani en ko ko wadano ko wadi no ko no mbowi no mbowi yo mi okibe bandu amdu ko woni mi okibe bandu amdu ko batta o menen baddata be dulto amenen dulotta be demata amenen demdata be jara jama han ko menen jaadata ko ibata o menen badda woni ko menen gowlita dum di anda di janga folo ko gesa wora be banno ro madina dubi didi ha tati gesa wora am be dawo tudaru wororu don no kehe to o karane de no kande tudaru wororu gesa wora mba gesa nauna do tan woni worto e ta goto gesa du wadi none nauna do wiite botari mon dina bama bawdo laje woto yo jango laja dulo yo ko hori woto yaade on jango mo wiita no sahane botaje de ko gesa na bere to woto ete dum wadi he ko be kalta ko be bi ko alfa umar rawano bo abade dum humtara haju dum jindi tajindudo dum biri tabitudo dum antara ganudo ko be du'a mu en jaboto lar dole made na do nafa bitudo do nafa jindudo do nafa ganudo kono enen biu jojen enen biu larna hombo albarka ma jojjo hepta awa albarka he baraji dum ko be bimam do be godi dum dara do nyade du'a ma jaboro wo alla ada daido amma e ramado ha ko daybe be he fuube be dalta hajuji men di gara jindira ma be da gasoya be da lotoya amma ka kasanke ha be da gaddo ya daybe be minen fini fami en ko arto yama fabe jango men be darde yo kare la ja ala wuro barke e ala yino yaho ala ko jabantuma jabantu men to ma abiriti ko be tudo tan wota alla hun mo bitani faale o jabta woda alla hun ko alla ji wota faale o alla mum on alla jabanta ko dum alla jabanta ko alla alla ko maccu do jabantu ko bitudo hun wonta maccu do alla o da ko nawla alla wonta Allah ifala goddum makala mo fala goddum nana wulirabe Allah isali goddum mo sali goddum wona nana wulirabe awano andu ko Allah ko di fadi be innama tunsaruna wa turhamuna bidu afaikum yandi ma ko sedano e go wada e barke gartidano be en do keben al barka ye kono wona kono dawo me metawaka wi amano ariha me metawaka wi amana wadi ha mimmi tawaka wadi ji e pi si ko gollere si ko sortere pi mi tawraka mimmi joji batanen do hakim batanen do hakim ko nim soyto ko mi hala dum wona wonde mi ala pass wona wonde mi ala passport ko ro jammon o wada ro jaha mi ro gesa ro wuro jammon o wada kay passport sida la jalsina non da meda ya de kolda no da ndu
bo men nande wobe e nyoa be biyo cherno fot en wadande gallete kolda goddo wonato on mawdo wel noppi bo on jaw gondo tono be mi on jaw gondo tono awo bade fere garti don do ko yema bo gabbi don du yaadu on cherti e mum ko mo yaata o wodi o mo gabbi don yaadu on kebrata dum de sabo on cherti e mum mi nalanta on ni en beta ko barke raw han mi wi on non ko fala on ko on kepta dum en galata wo de berde en godi on fala heda am puyndam kono en galata wo de berde neddo di wodi do berde mum yottoro wona ko don de haadi bo betta ko don di wodi ko neddo hepta ha wona berde mum de e bidata jaari dinde dogi on jotaake don taw ko puyndam pitali he jikuuji dum buronirto berde bonde taw on badanaka jikuuji puyidi no he pitali puyidi ko cak aw kabe he ko emo gartano golle on bari en do pak pak ono fi onon do jowori ladde de dina hadi bebe gimmo jahadare do nanga ka en piu musido yaron on beci ko ngalle woni ha joni ala burno lancet ano jibina ano do beedo hecca rimane burno be mi ano jibina ano do beedo hecca be yino do koy wona oda beedo hodu la burno wonde do ladde do e ko yimbe goni sare pole jahonto kene sare to bebe cangel yaro de kubeje kumtu o ho onji ambe kubeje be fi dogi a hepta do mo etas gono do lebbi di ko fere eta japta minon halta di kalta kedi bay mi andu di ji o yete awano alla wurti golle hem to berde men to wurtina en dam to berde men to wurtina haaju to berde men to wurtina jam to berde men to wurtina gongi to berde men to e barke no laadu alla sallallahu alaihi wasallam e barke sheikh tijar radiyallahu en jetti alla alla walli en de do hirande en di idiji mum bi fodde ko tawahi ka ko alla andi awa du'a saydal hajje wali o ha julde jam boyen julde he jamma jam julen jabe julde julen jabe tewi he tewaki tawa he tawaya ka poyno Allah ya amin do julde le de do hitane de en de mi o aletan ha woni sapo taske wulure teme en chapande na ye tari fer ngonu Allah sallallahu alaihi wasallam kumbit hay goto je de de pidi azra awil hay goto he dara ko faale jibi hay goto yaata won san Allah yirin yirin kumbit hay goto ibiri tabi yo ay azrail yo hay goto poy minaba pitali bi yo hay goto wala jaho on san alla yeringi yering mo bo wi nabe o on san azrail naba azrail ko piwi naba tani poro piwi yo yara on san alla won dawa nabe bi o azrail yo ehi chapina do wo sahe chapina do sahe bay non ala jire do ande ko kan chapinte hadi bay mi chapina ka rawo mi tino woda ko bammi awa guire merende bobo amen guire merende en burtinde guire ngerede mi anda didi de ko burno en ko burno mere hegere kala ne kam na ko burno en didi mere hegere awa didi di garta ko boyi do wo tuba ko jodo wo gere arta jodo wo mere arta terer gere darta ko terer mere darta ko wora en tewro minen no minen en ni menen be bada ki be menen be mojjani yimbe de gon wo no ojjini no wada o nyamneje in ton wora on ko nyamneje de gaboto en kono bebe gimmi rawne ko nyamne djum ene kede yeso ala bado do ko mojji gabbo en ala bado do ko tana celen dum duite jarat awa alla o kora en celu celte o kora en celangol selantebe alla o kora en celu selteebe alla o kora en celangol selantebe alla o kora en jaadugol he yaadeebe
Allah ko dem wondude wondor hobe hobe be Allah wi res biire be nyalama da salamun alaikum diptum Allah wadani en dum e barke nula do sallallahu alaihi wasallam e barke sheikh ja radiyallahu an Allahumma salli ala sayyidina wa sallim fatiha ya salatul fatiha ko bi no mi rowani ko mi hala dum bi mi yo julde dabane no wi e tawna julde bay julrake ko julan no be bi no julde julde e jom baye dali julu hadi dabeno bi en julde rimande kam iwa bi mi dabeno bi en julde tawna julde e julde mi julda e awagare en julde ta en diman bi be julde julde be ko gongi kali de awata o hemino ala walu en julde Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.